bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminama goto kala inde mum yettode mum yeeɓiyankoɓe Pini TV kala ɗum bawɗo wonde e duunde baba adama he en gari e ñalawma mo ganduɗa ko ñalawma tedduɗo ono ñalawma julde taske e émission mon mo battini julmo wuuri hande noon goomo rendo pinal équipe Pini TV ardi ɗo waddoni julmo wuuri bandiraɓe ɗum noon en kebbinta haala ka tan sona bandiraɓe kala yeɓɗen ko Pini TV woni en beltini ɗum noon garane julmo wuuri o machallah Goden jango na faye bandirabe ete goden jango na faye sami o miskino kasi todo mo wotto tako so woti mo hirto tako bernda bona war bebe dandima rew bebe ngabima so wodi ko daña ton miskine be ndokke bandirabe ligode jangona ba el minen gomu pinal yakare rendongo kala ketiti do min calmini ma minen gomu pinal yakare Pini TV kala ketiti do min calmini ma bandiraɓe ete ligode jangona faen njule mo wuuri bandiraɓe njule mo wuuri yen batini mo wuuri hayo julmo wuuri Dawda Moussa Dia baɗo ko ɓe mbaɗi waɗi ko ɓe mbaɗani Dawda ya julbaɗe mbura ko heewi taw gurdama kay waɗi nafoore leñol ngol hayo Dawda Moussa ya julmo wuuri bandu Haruna Dia bandu Hawa Dia njulemo wuuri Abou Diop ya julmo wuuri Hamad Thiam ya julmo wuuri Bismasi Leyla Ndiaye njulemo wuuri ayo Pini TV naɓe njulemo wuuri njulamo wuuri Altina Diaw debbo ma jammel gala yooɗi danga njulamo wuuri e ba Moussa Yanko Haruna so hawdilam
le ñoolam mbale kam jaarde darani do pular darani do bamtude pine men on woni Dawda Moussa Dia darni Pindi TV ngam yoltude hujjaji halpulare Dawda ya julbalɗe ngura koye Dawda julamo wuuri minen gomu pinal yaakare renɗo kala kettitiɗo min calminima minen gomu pinal yaakare Pindi TV kala calminima bandiraɓe ndentendi goɗen jam Hey. Banda mijo jango, banda mijo dunia, banda mijo jango, banda mijo dunia. Banda mijo jango, banda mijo dunia. Banda mijo jango, banda mijo dunia. Banda mijo jango, banda mijo dunia, banda mijo jango, banda mijo dunia. Dunia, adunia, adunia, adunia koy welani. Adunia, adunia, adunia koy welani. Kandaram jalami ko Allah tan mata gimi kandaram bonami ko Allah tan mata gimi adunia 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 koy welani adunia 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 koy welani dafo di mudum dafo be badi mudum kandaram jalami ko Allah tan mata gimi adunia adunia koy welani coco bone o dunia mondon kumi famde famande bandam o dunia yata bare wadore kirowe hore modum mami dabina mi dandanya bandam enali boyo imbe tange enali boyo imbe musu enanga me jarambonam kabanya mine nyamri bondi jati kesati e dunia bitam salti mai dunia dikiya jingala ko sedatan wonno koy gasi eduna samnyamani mi aray mata mi ana hawa samsalani mi
mare mada semi ala domba ni dogan ma biya kalle biti go les njule mo wuri njule mo wuri bandirabam njul mo wuri ali fal ya jul mo wuri ndey fatu masali ya jul mo wuri ndak Madame Sall njula mo wuri hayomi dañi équipe de TV Abu Diop ngari nguy salam alema Baba Hamad Thiam Leila Dia mi kami mi sehila bami bam Aïssata Gaye Diop salam alema Altine Jaw Kumba Yaya Si nan mi kwami mi jandirabam tame sehilab pedi tibi koy salmini on wion jule mo wuri Dawda Dia jaajul mo wuri bandam mi jo jango bandam mi jo dunia bandam mi jo jango bandam mi jo dunia bandam mi jo jango bandam mi jo dunia go bandam mi jo jango bandam mi jo dunia adunia adunia pay velani adunia pay velani yaram en dokkido hono sihilabe men Zakaria aj gorko mo kawol en dokkido hono vieja gorko mo parobe asala Arabie Saoudi
na ko gijilay ko jogal na be ali masamba nene falo situ ko rek payda kula payda borom ali salam alema Pura koe anda madam saltong bonda kismasi njula mauri bini tv na be njule mauri oi tele lega mi viaja como borobe nule mo wuri salam alaikum ngare nyabe hayake ngare nyabe yang boyan dem demen Jaben penyabe Pini TV Hari ini adijam Dia Dauda Jah Ani Dauda Jah Pini TV nabe Laila Nyat Dia Abu Jo Baba Hamad Jah Jaben penyabe Dor Ndey Faatu Ali Masamba Ñane Faalo ndax madame Sall yow lay woy ñu le mo wuri Batini mo wuri e pini tivi nabe biye Dauda Jah Dauda Musa Jah bando Haruna Jah mbade kelle ngara dow tojo yar ala elo Fatima de Neba kanal samba gi ñoo manama banaga ni ngani sansardi la ko kote dugo la do ne no ta ne bamba mo ta ne bamba ko ta ne bamba ko pe hule mi ñam ko do ni ken yak bi ya ko ta da ta sai ko man de na to mi lai lo se ara ma ni kam ma ni ni ha do ta ki ta ye ne ke to ni kadi lai ni he bi ma he abi ni ayya bi ma ko ko pat ma di bi ma de ni ma ke sama ta yo asa mu mo ta be ko kalam jojo Jallo Fati Alu Elapa Elasaho Ayo Mamadou Sy Souleymane Thioune Ayo Jule Mouri bandiraɓe kala eɗen jetta kadi yewɓe koɓe Pini TV no mbimina ni wonɓe diaspora o e wonɓe aduna o kala eɗen jetta kadi kono Daouda Moussa Dia no komi woni tan darnide ɗemgal ngal sen
dañi no hono Daouda Moussa Dia so ittande wayni ko programme yaarna yeso darde ma fokki yo programme yaarna yeso yo mo gari yalla tiddi Daouda Moussa Dia équipe technique o day Fatou Massaleni Ali Fall dal mbay Madame Sall DJ Kismayen e ndetti kadi mawɓe gallo kono Abou Samba Diop ardi bonnani Baba Hamad Thiamen Leyla Ndiadiane e kala ko taari Pili TV machallah mamma gorel ɓe dokkimo ɗo nde tawnanni ka worko moƴƴo pullo beele heɓe galni wase pullo jontaɗo o en calmini bandiraɓe kala eɗen jetta hono sehilaɓe men yimɓe men yeeɓoɓe ñande kala saaha yeeɓoɓe Pili TV ɗum noon bandiraɓe jokkede yebɓe Pili TV sabu ko télé men ko tew halpulaar arɗo toon ko yolti hujjaji meɗen ɗum noon ko yaade so pulawo ngu molle bisimilla